Ramadan, Ramadan, Ramadan. Marhaba, ya Ramadan. Marhaba, ya Ramadan. Ramadan ndi mwezi umodzi uli wosankhidwa pa miyezi yonse. Muli zokoma mu Ramadan, tiyeni. Koto? Na? Ɗum faalan falno yewte, mais ɓaar toon gemal calculé ko wonno ɗo yewtude kon. Ko ɗum waɗi so min ni, makki toon hami jeeme calculé. Eyo. Fendo ni, woodi ko manque ɓe mbuyi nder galle. Eyo. Eyi, parce que ngala basin riche toon, plus kadi e ngala basin bamakoji ɗe, ngala brodeji ɗi juɗɗe kewinten inchallah. E ni andi julde nde no ɓattade, sa en soodali ɗum hara e moƴƴa. Eyo, andi depuis ɗum no hara no haalanino lan, andi ko juldere sutani kadi suuma en howti. Sa haalnano hara en commandinoke, ɗo e piiji ɗe seeru. Eyo. Ina ko no manque ɗo? Ko broderie riche manque no ɗo, kanum may basin bamakoji. Non, ɗum parce que ɓuro en ko ɗin noon faate. Ok, ɗum noon ko maayi moɗen fii ɗum ɗo hene hene, so Allah jaɓi, parce que anndi client ɓe ɓen aray ɓe lanndo, foti noon si ɓe ari aray ɓe tawa e fof no woodi, so Allah jaɓi. D'accord, parce que ɗo nder ko mi golli kon fof famma, parce que ɗum ɗo seedi mi ɗum. Ok, c'est très important, nde waawi waɗugol ɗum noon kadi calculé ndaari. Parce que sa yiɗo ayi, fino ni ko mi yeeyi ko mi tippaani, mi anndaa ko mi waɗi. Mais c'est juste parce que anndi woɓɓe ɓen kadi so ɓe ari ɓe termete haa tawa a watta ɓakkitide ko noon hara yeeyaani. Non. Des fois wona toute la journée hara yeeyaani. Ko noon woniri, ko noon woniri. Ɗum noon so mi yeeyi ɗo 260 000 ɗo. Woni ɗi brodeji wonɗi ɗum ɗo fof ɗum. Ko ɗin noon yeeyaa ɗo. Ko ɗin noon yeeyaa ɗo. Eyi, ko ɗi o si min ma ɗo ɗin noon. Ɗon no o riche ɗo. Kono noon kanko o neeɓi ɗo, vraiment o neeɓi ɗo kanko. Non, hatta sa yii ka gasata mo feƴƴingol, ɓe waawi mo accutugol ndaaren goɗɗum ngol, bagage keso, si Allah jaɓi. Eyyo. En fait, jooni, ɗi basinji ɗo, j'espère que tun ɗiɗo hiɗi timmi kanjum ka. Wa aleykum salam. On jaaraama. Eyi, nala to. Jam tan, alhamdulillah, golleji ɗi. Yettude Allah boy. Oh, hannde no waɗi ko mi faalno sodde ɗo quoi. Eyyo. Basin mi faalano, ɓay ni, ma julde nde ngari. Eyi. Julde nde ngari, mi ndaara ɗo ko mi ñawa. Eyyo. Hannde rek, ɓe balɗe suuma yo. Non, on hawti e jam, on hawti ɗo, ɗo fof on heɓay ɗo basinji no woodi. Ɗum ɗo fof ko basinji. Hino. Jooni? On suɓoto ɗo ko faalno, wo mi yeeyo. Mi ndaaro ozone jo ɗo, o ɗo. Ozone jo ɗo? Ozone jo, eyi. Ok. Ɗum ɗo waddata en. Hombo e majji o? Non, zone jo o ɗo, o ɗo. O ɗo? Non, tippina jungo mo o. O. Voilà, on tigiri. On no mani on no wela. Anndi no an hiɗa anndi concol laɓaangol e jaka. Ok, ino ɗo basin o. Voilà. O ɗo weli on? O ɗo weli lam. Ko basinji kelluɗi ɗin ni. Ɗiɗo ko basin mo tawata kala ko ñowɗo mo watti ɗo mo haa hara e ɗon dey. Ɗo, ɗo, ko haa ɗon. Ɗo moƴƴi. Mais oɗo noon ko jelo jarta? Mètre on ko 6000, kono mi yeeya mo 5000. Ɗum no ko ɗum ɗum kadi ɓeydi. Wona ɗum soodayno hari. O anndi fendo ɗo ka suumaye ɗo piiji ɗin fof hino ɓeydi. Kono anndi ko goonga koy, mais ni, on duwa ko ɓeyde prix o. En duwa ko ɓeyde. Ko suumaye ni. Ko noon woni. O faami. Mi hari ɓen soodi ɗum ɗo basin on 3000, wari on ɓeydi 6000 no ka 5000. Oncle, o anndi ɗi basinji ɗo, basinji ɗi no mari façon. Kono men so yimi yeeyi on oɗo 5000, minen ko 6000 men wonɗi yeeyde. Kono miɗo tañini so ñoyi oɗo on hersoyta goy. Joni ala bene problème, ay jogo ɗum wi ɗon. Mais fi yeeso moom. Ko mètre ko ɗum tede. Ala wona ɗum wonno suude de, mais ala problème, ɓay layde affaire o, ala ko dara wala. Joni ko mètre jel fallo mi taƴana on. No faala mètre kala? Mètre gooto rek moƴƴi. Mètre gooto wona 5000? Mètre gooto ko 5000, kono mais so tawi ko fii complet faala ɗon, ko 4 mètres ma 5 mètres gasa toon taƴugol. Ɗum ɗon yonay o. 5 mètres ga? Mi taƴana 5 mètres. Ella ala, ɗum ɗon waddata e sala. Jooni haɓɓe mi taƴana on, nan mi ara. Oto ko jojorna mo si 5000 o walla? Ah, windu mo ɗon ko 5000 mi yeeyi. Anndi ko client nani. Jooni hino no mi taƴani on ɗo ɓernde. 5 mètres nani? Jooni jarama, merci noon. Ok, jooni haɓɓe mi ndaara si mbuɗɗi no timmi. Voilà, ɗum moƴƴi ɗon ko non woni. On jooni onon ɗo weli gollude. Ɗum ɗo laɓama nani. Haray hatta arto nani, mo landi ko on fii mum to haray o yi ɗum ɗo fof ko basenji. Ok, on jarama boy. Ah, on jarama nani. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ɗiɗo moom kanji ɗi marché moƴƴano ko ɗum wallahi. Andi ko ɗum sila landade ma fii ɗi basenji. Ay basenji ɗi vraiment hiɗi laɓa. Ɗiɗo hiɗi laɓa, vrai ɗi laɓa, tike ɗi tekki, ɗi mari. Hiɗi laɓa, ɗi tekki. Ɗi laɓa. Ɗo si jama o andi jooni haray hatta ɓeydo en. Moƴƴintinanen ɓe ha moƴƴa. Prix mo ɓe ɗumanni o yeeyen ɓe nani. Ramadan, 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 Ramadan. Marhaba, ya Ramadan. Marhaba, ya Ramadan. Ramadan ni mwezi umodzi uliwosankhidwa pa myezi yonse. Muli zokoma mu Ramadan, tiyeni. Marhaba, ya Ramadan. Ramadan ni mwezi umodzi uliwosankhidwa pa myezi yonse. Muli zokoma mu Ramadan, tiyeni. Marhaba, ya Ramadan. Ramadan ni mwezi umodzi uliwosankhidwa pa myezi yonse. Muli zokoma mu Ramadan, tiyeni. La ilaha illallah. E to memo ɗo landoɗa. Ah. An kadi ko Et puis oɗo no yewe sango no nandi koy. Oɗo. A yaali? Yoro ɗon. An kadi oɗo. Hey, hey, hey. Borodel, ko inde Borodel. Ene. Ene, on jarama. Min ɗaɓɓi ɗo ha. Ko gaɗa to men woni men ayni ɗo. Lumbugol ɗo. Seeɗa o towal ngal ƴakka men. Seeɗa ni. Andi, oɗo wawata lumbutude, ko min jogi mo ha hawti ɗo. Hey, embouteillage on no ɗuuɗi ɗo. Otoje ɗen ko wiri, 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 wiri. Mene min soda woni. Subhanallah. Ko ni werni toon client. O, hey, yaafe, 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 yaafe. Ko nu ngadorten, ko nu ngadorten, suɓay ɗum ngal. Ene, Borodel, est-ce que Borodel moƴƴa? Brudaɗi ɗi, ndi brudeji. En, modi na bruda, ko Borodel. Ko Borodel. Ɗum noon Borodel. Ko fiɓe nguli mon ɗi. Fiɓe nguli, wohi ka ko sobuɓe watta, wohi ka ko sobuɓe watta. Wallahi. Sobuɓe watta. Walla on heɓon ɗo ara ko laɓaɗi. Eyo, ko ɗum koy ɓe. To baba. Mais ɗum ɗo, ɗiɗo kono nde, ko ɗi ɓen ta mbasi. Ko basenji ɗin ni. Tippini. Ko basenji. Ko jelu taw. Ko jelu. A ɓeɗo ɗo ji. Yaltinani ɓe ɗon basin, basin. Couleur hombo faala ɗon e majje ɗiɗo? Couleur ɓurɗi labeede ɗi. Ɗiɗo noon. Labeede. Pour rewɓe. Ko ɗiɗo ɓuri seerude basin ji ɗi. O annda ko rewɓe ɓornoto. Ko ɓe rewɓe ɓornoto, waɗen ɗum ɗa, waɗen boɗe, waɗen ɓe boɗe. O annda ko rewɓe ɓornoto. Ndaara ɓe o rose ɗon. Wala addi o ɗon. Oɗo noon ko mi yennoto mo. Oɗo, mbari, andi noon, oɗo ko min suɓi o koy. Wallahi ko min suɓi oɗo, mi waɗanima koy. O yi o basin ɗo, ko basin ɓurɗi seerɗi ɗin ni. Ah, wala minen ko ɗin men faala. O couleur ɗo, ko couleur fii giggol, yiɗindirɓe rose. Ɓay noon ɗon yiɗi ɓeynguuli mon ɗi, so soodi ɗum ɗo o naɓi. Hara hannde kadi jaraɗo ɗaɓɓa ɗiɗaɓo. He, salamata menen, menen waawi soodde ɗo fof, min sooda e ɗe lunette je makko. O anndaane. Soɓe, ko sifa mo mi ɗaɓɓata ka place anga. Ɗum ɗo, peese ɗum ɗo. Ko jelu? Kilo e libar ko jelu? E, waɗe doyi. Kilo ɗum ɗo, kilo on e libar ko jelu? On anndi ɗum ɗo ko basin ni, ɗum ɗo. Mbari faamu ɗum ɗo koko meetete ni. Koko meetete. Ɓe meetoto ni, mbari. On anndi ɗum ɗo na chinois, na Dubai on ni. Ɓe meetoto ni. Ah. Ɗum ɗo ko par. Ayo, ɓe peesu noon, may soode. Abbola mi alma. An mi wota hersinan, nani? Wota hersinan. Parce que hannde ay lumbutugol ngol naane, ko ni waɗi ɗo, mi sooday ɗo, mi sooday ɗo kadi westi. Haa ngal faala ma ƴawirde taw. Gayen, anndi teelaajo ŋinuno ta e neeɓu ka, sa tawi o soki. Eyi, eyi. O sokata. Jooni, ɗiɗo, mètre ko jelu? Ɗiɗo mètre on ko 7000, kono o ɓay ko onon, mi yeeya on 6000. O, min alaa ɗum. Ɗuma on, ɗum ɗo woni 7000. Ɗum ɗo. O, min alaa ɗum ɗo. Hey, ko basin wi ɗon, ko basin hino. A boy a bita o. Ko ɗum ɗo woni 7000 gootum. Ko fof. Ɗum ɗo ko mètre on woni 7000. Ko ɗum woni ɗum? Jente mi e, bola min mi anndi. Ɓe meetoto. Ɗum ɗo ni 7000. Jooni ko jelu hawranta ɓeyngu an? Ɓeyngu an noon o njannda, o fanɗa. E? O anndi noon min mi annda ɓeyngu mon ko no fotata. Ah, na e o conci annda. Ɓeyngu an njannda fanɗa. O njannda o fanɗa. Ko mètre. Jooni en waɗa e 4 mètres tun, yonay mo. Mètre 4? Mètre 4 ko jelu hawrata? Mètre 4 on tawi woni mi yeeyiri on 6000, ɗum haray hawray 24000. 24, ay, ni ben ko waɗ ɗum, mi alaa ɗum. Onon on annda ko suuma en ɗon duwa ɗuɗude piriiji ɗin. Ko ɓe, Abbola mbari, abbo militaire maɓɓe uddi. Ko 24000 ɗa. 3500 no waawi heɓude. Ye, astafurlah. Hey, on yi ɗum ɗo? Jelu 3500? On yi ɗum ɗo? Min mi yoɓanta ko ɓuri 2000. Yi mbari no seeri, ko 24000. Ah. Ko 24000. An yo yeeyuno en ɗa naane goɗɗum inɗa en soodata ɗon. Jooni, waɗane men ɗum ɗo. 3000, 3000. Min 3000, oɗo 3000. O anndi ko on wonde waɗde. Fii yo mi yeeyo. Fii no ɓeynguuli mon ɗin heɓira. On yi ɗum ɗo ko ko heyoton ɗo. Ɓeyngu mon so ño'anii mo ɗum ɗo watti ko heɓay valeur. Eyi, mbaɗi nganno faami jooni. Mi ƴettay. Adde goɗɗo kadi. Addu suka o ɗo kadi. Ko ɗiɗi faala ɗon. Ko ɗiɗi. Miñan yewtani lamɓe ɗon. Addu goɗɗo kadi. Ɓe ɓeyda. Abba. Ko client ɓe. Addu, addu yeeyen ɓe, addu. Min jogii mbuuɗi. Addu. Voilà, na hino. Jogii mbuuɗi de. Menen min ndaare woni ko gere to. Wallahi, menen min ndaare woni ko gere to. Mi anndi ɗum, mo wiyo no anndi ɗum. Wallahi. Jooni noon, waɗane men e mbuusu. Et puis kadi no woodi haala woɗo men haalanta, on faami? Jooni, parce que tailleur jon o sokay woni, a faami? Jooni noon men naɓay ɗiɗo, men holla taw, tawi mo waawi ñoowde ɗiɗo, parce que ɗin ɗo no yoori ka. Jooni habbe mi taƴana on ko kala 4 mètres mi waɗana e mbuusu mi jonna. Non, a waɗ, mo ne faamondiri, uddi. Habbe. Koto heeka, andu ko wonɗa waɗde ko fii Allah. Andu ko wonɗa waɗde ko Dubai te. A jiwo haaju ma e mum. Abbo en yeeyee ɗo. Selu o, selu mo. Selu mo. On waɗu en yeeyeede ko client ɓe nani. Men men jogii mbuuɗi de. Hakkunde men jogii mbuuɗi. Yaltini mbuuɗi ma ɗi mbari. Ɓe jonna e mbuuɗi, abbo. Yaltini mbuuɗi ma ɗi mbari. Ɓen waawi yawaade fii. Ah, yaltini. Limi, soofini. Goo, ɗiɗi. Mbaɗi ɗon ko ɗiɗi. Tati. Nanay. Ah, ay ka, manni, mottindiri ɗon. Voilà. Ɗo gooto kala e mon e gooto. Eyi. Voilà. Ko ay abbo mi ko mi suɓoto. Hey, ko gootum. Mbari ƴettu yeeso ma. Metani on no fota ter ko 4 mètres, 4 mètres. Oɗo no teddi ɓuri oɗo. Ko premier e deuxième. Jooni no hino mbuuɗi ɗin, on faami? Hey. Jooni min hollay taw tailleur jamen on, parce que men nani ɗiɗo ɗo yoori. Hey. Ɗiɗo ko yoorɗi ɗin ni. Eyo, eyo, parce que a yahay tun waɗa proki, proki, proki. A wayi, a wayi noon. A faami, jooni noon min ndaroyde ɗo, mesela makko nga tawi wawi wunnande ñowgol ɗiɗo pour ɓen nguure ni. Hey. On faami, min artata noon mbuuɗi ɗin. Parce que min jonata on ɗo, min yaha ha para ɓe, na ɓe ɗum wanta ko min tawa noon kadi on soki. Ayo, menen meɗen faala ko yen golludu. On yii mbari ngan ɗo. Hey, ko ɗum woni ɗaɓɓude. Ko karamo ko kummaluujo ni. Hay o miiji tun jaaboto. O, ndiyan na wonno araali. Mali. Lebbi 20. Ɓay o yehi tun, ko nde o innuno Allahu Akbar. Balɗe ɗiɗi ɗan heltaali. Wano ni hara no client o ardanay non ɗo wulu wulu. Andi ko cuuɗi jelu yo, e abbolan, abbolan, andi ko cuuɗi jelu yooɗino. Cuuɗi 25 yooɗino. Mbimmi ne ñande ɗi ɗiɗi wattino hoore ɗon, woni ko ɗum. Woni 27. Ɗum ɗon. Ari timmi. Timmi. O, kala ko waɗani on ko. Eyi, min mi hoolike on. I wallahi. O, so windi ko ɗon. Meɗen arde. En golliday. Meɗen arde. Kono noon jooni, hino ko waɗaten ko. Naam. Eyi, habbo mi e ɓe men. O yi hey kono hey. O yi o magasin ɗo, ko mi yehi on ɗo, kala landiiɗo on fii mum. Ko carte an wonni. O nodday lan. An gooto. E tinne ɓe noddini, tinne. Gooto. May juule, ɓe noddini. Hara non on neeɓaali. Jooni non men juulay non si men ara goy taw. Hara on neeɓaali dey. Eyi. Jooni men hollay mo tun men hollay mo tun men ara. Men juula kadi men ara. Jooni hara ko non tun mi abbinani. Na. Ala problème. Eyi. Min an heɓi client. Ɓe soodi ɗo compleeji jelu. Wallahi heɓi client. Ii, ndi ko client ɓe. Ay ɓe. Sifa ɓe ɗen duwa ɓe accueillir ko place men ga. Jonto mi haalna ma. Andi ko place ma accida lan koto. A de min mi jaɓata ɗum ɗon. Acca yo mi yeeyane, yo mi gérer place ma o. Mi gérer, tawani fusno manque, tawani fusno sarasi ka. Ko so jomi ko ne ko de ɓuri mani mi jonna mani, jonna lan ko walla ngal. Mais ay ɓe ɓe jonda ɗo sanno watta ɗum. Fii honno? Ɓe sanno kam e fotti ɗo. E, a faala wiide hiɗo gandiniri? Sa ɓe hottunde min kala ko min ɓuri yiɗde ɓe soodane kam place ma. Ɓay ko joƴƴina ɗo ko ko yeeyugol adden. Ko yeeyugol adden ɗo. Kono woni. Kono hunde an kadi si goɗɗo no masande ma ko ya janngo aɗa na yonta ki feñña. E? Ɗum ɗon moƴƴa de. Woni ko ɗala misande ɗon, parce que si mi faami ɓee ɗo ɓe soodani en ɗo conci. Ɓe soodi walla ɓe ƴetti ɓe yeeyi. Ɓe jonnima mbuuɗi. Ɓe adda e mbuuɗi ɗin jooni. Wallahi ɓe a yirtaɓe ɗo. A yaani ɓe ko veste ji ɓe watti taw. Est-ce que a yi cayaji ɓe ɗin? E, hey kan, hey, a yiɗa ɓe tun anda ko européen ɓe ni an kadi. Acca non. Ɓe kam ɓe fottuno e, ko ɓe fottuno ko suuma e ɗo. Ɓe feƴƴa ko ɗon ɓe tappilange ɗum. Ɓe honno? Ton no meme? E, sayno lan haalande ma. Hundu kan hawtale ton nani. Hundu kan hawtale ton. Si ɓe aral, kam perdini de, min mi tawaka e mum. E, ɓe ara e jooni, e kan, hey, ndaaru leer, jooni ɓe ara, yo, jooni hay ɓe neɓata. A yaali mi jonni ɓe carte de visite, mais on fiita ɓe majju. E. Yaw photo, yaw photo ɗa, mi remplace ma, mi remplace. Nde o waɗa e compte rendu o nde wotere, nani? Miña. Jarama boy, a golli. Ramadan, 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 marhaba. Gasi ɗo min kadi weltanike on. Ɓay on heɓike hakkille ɗo. Allah jarama, on jarama. Wallahi. Mi sikki min yettike ha min ronki. Allah waɗi hande Allah fewni on ka. O yiyani onon e hoore mon. Imam. Ka. Naam. Goɗɗo nana kala. Wallahi. Ko yo on fanku bude jokko diina Islam. No wayni en si min ɓornaaki. Fatmata. Fatmata. An yo baare ɗo. Hari en hajja ka hari en lutti. En lutti. Mbaɗi miɗo ɓorni. Kono Allah jarama hande on tigi no welti. Naam. Noddi Ummu. Ummu. Naam. Eɗen nodda ɗo. Feƴƴe ɗo. Feƴƴe ɗo. La ilaha illallah. Fanke. Wallahi. Duga, duga, duga. Kono waɗi. Merci on. Kombo maayi. Kombo maayi. Ay, goto maaya. Kasi, moni gappa. Naam. No mo ɗo angi moni Alassane. Joni ko ɓeɗo hiɗon tooñuno ka. Julɓe. Ko men tooñi, ɓe ala ko men tooñi, ɓeɗo. Miɗo andi ko julɓe. Ɓe wawata on seytinande ha tete janngo janngo. On toroto ɓe yaafo e ɓe ronko yaaforade. Tanki ɓe mbimama, ɓe jaɓata ɗum noon. So faami. Hino ko ɓeɗo ɓe wonno ella. Ɓe tuuri hen fof meɗen yaafuya. A jawmu. Ko tawte ma. Wala menen. A jawmu yaafane men ko men tooñi. A jafatmata. Na, mi yaafike. Yaafane men ko men tooñi. Mi yaafike, nani? Mi yaafike. O suuma e ni, mi yaafike sabu rewdu Mi yaafike on sabu Menen kadi meɗen tori Allah, yo Allah lanɗo wattu on e laawol feewngol. Allahu amin. Allah yo won e laawol feewngol. On nani? Wakkile, wakkile diina ka won ton ka laawol fof ko woni ɗon. E hoore ko jama fof yaafi ko. Hande fof fotte ko juulirde fii muɗum. Hande wakkile yaho. Joni men lanndo. Abbe men lanndo wonde wotere. Suumaye on ko balɗe jelu heddi? Suumaye on ko woɓɓe no, woɓɓe. Gasay joni. Woɓɓe no luttini une semaine, woɓɓe no luttini. Yontere. No andi fof horrata. Ko andi to men sansi. Mbarin. Ya walli noon bogo e seeɗa. Ya walli noon. Ko ɓe waɗan ko maɓɓe nin kadi. Kontingol ɓeyngu mum ka suumaye no dagi, no moƴƴi. Meɗen weltani on, meɗen weltani on. Ebba Allah jaaraama ko ɓe sansi. Ebba Allah jaaraama. Hannde, hannde. Jo, abbo tan bari. Jaka Allah a ñaatoreede. Wallahi, meɗen welti, meɗen welti. Jooni men faala en gunndo. Ɓeeɗo ɓe wayi seenaade nder. Awa, awa. En naala, en naala. Imam, meɗen nder. Meɗen nder ga jooni, meɗen nder ga. Ay, gite piiji ɗi. Ene, ɓurɗo Allah, ɓe jalbi hannde ɓowrina. Imam, jooni ko men faala. Ko men wujjo ɓullo Allah o. Gasi jooni, ɗo wuñaade ɓullo Allah o. Danga ngela taw Fatiha, si ko ɗiggi. Si watto ngol ngol hoore ɗo. Watto noon, ɗon naati. Wallahi. Jooni, hunƴe taw Fatiha. Jogo, a hunƴi taw Fatiha. Bismillahi rahmani rahimi. Maliki yawmi diini, a yejjiti. Iyyaka na'budu. Wala daalin. Amin. Ey, ey, nano. So mo juulay, ko etto taw jannga. Daga onon ko majjunooɓe taw. So faami. Inne, bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jokku goyi. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Wa iyyaka nasta'in. Iyyaka Wa iyyaka nasta'in. Iyyaka nasta'in. Ihdina. Ihdina. Siratal mustaqim. Siratal mustaqim. Siratal lazina. Siratal lazina. An'amta alayhim. An'amta alayhim. Ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Alayhim waladdallin. Amin. Ramadan, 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 Ramadan. Marhaba, ya Ramadan, marhaba. Kono yirɗa fiiɗe golle men, ka magasin toon, ça va? Ah, ça va, non, parce que fen noon no marsude feese, ɗani ɓadde kadi préparé juldeere nde. Donc, ça va. Anndi suumaye on kadi fewndo ɗo no metti sifagol, ha? Eyi, ça va, ça va. Enen noon, depuis waɗɗen o contrat ndi men, en fait, no woodi client ɓe, ɓe client ɓe men arnooɓe ka place toon, ñande mi tawno ma toon. Client ɓe? Client ɓe men. Mi antaali ɓen ɗon de. Ɓe ƴettuno ɗon complet ji ɗiɗi, kono en waawano hendagol complet ji, ɓe waawano yoɓude ɗi. Ah, ok, awa, alaa problème. Mais non, min de ɗum ɗon mbaynaami fenu. Mi haalano mo de. Mi haalano mo ɓen ko maɓɓe banndiiɓe non. Mais Allah waɗi kono waɗiri habbo de, mino gasa Allah wallahi e men. En tout cas, min mi yaalɓe haa jooni, lan faala noon hettugol ɗin mbuuɗi. Mi jogitaaki numéro maɓɓe, mi anndaa ko mi yiya ɓe. Ko to no abboy faale to ko buɗɗi. Ni ɓe mi yiyoto tata ɓe waɗi bizarre. No ɓe ɗayni wayna ɓe ɗin complet ji ma non no yombi. Kono non alaa problème. Ñande kono anndi ko client ɓe kadi. Si ɓe ari ɓe tawi en non, ɓe faala soodugol, a yii no ɓe comportori, ɓe watti veste ji maɓɓe moƴƴi. Jooni ye ni haala ko suumay ɗo, no muusi. Parce que hannde ye, Yalla hollu en ɓe. Balɗe 10 ni, min mi yiyaali ɓe. Min non mbuuɗi mi fondaade muñagol dey. Mi hetta e mbuuɗi. Ah, tigi tigi o. Hino proposition an. Jooni en immoto daroɗen fii mum. Immoɗa daroɗa kam. Min no mi asima. Miñan ko ma wallitoɗa, ko ma wallitoɗa lan ko golle men. Wallahi mi wallata mo min. Lan hoore ko to mi wallata mo de parce que mi haala. E ka suumaye ɗo mi, jooni min mi heɓata feere fii jindugol ngol. En yahay ka chef de quartier o, hollen mo. D'accord, alaa. So en hollii mo, tigi tigi on ka yiiɗen ɓe o en henndoto mbuuɗi men ni ɓe yoɓay. Jooni ɗum noon a yaana en ɗon hollitana en ɓe haalna. Ah, yes. Jooni haray ko ɗum wonɗen waɗugol nani? Awa, sele. Ah, jooni haray ma yewtere ko suudu walla a wotere woni? Ah, jooni est-ce que a hikkanta ko ɗen yeeso? Parce que no woodi kam duwano yaade ɗo. Awa. Min kadi mi régla on programme ɗo mi ara sella jooni. D'accord, alaa problème. Ok, en jooni nani? Inchallah. Ah. Ramadan, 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 Ramadan. Marhaba, ya Ramadan, marhaba, ya Ramadan. Ramadan ndi mwezi umodzi uliwosankhidwa pa myezi yonse. Muli zokoma mu Ramadan.